fuɗɗi tan koni leƴƴi aɗa ɗi puɗɗi nde tan fuɗɗi gasi ɗen ngol wiyete ko pullo ɗemgal ngal wiyete ko pulaar jange ngal noon e ngal yaaji heewaani ɗemngal jogi ngal hono ko jogiɗen ko hunde fof a jogi no wiyete ala bagara habbire binnas ujunnaji jeegom e temedde jeegom e capanɗe jeegom e jeegom aya konnguɗi ujunnaji capanɗe jeeɗiɗi e jeeɗiɗi e temedde nayi capanɗe joyi konngol enen tan jogi gotel fof eɗen jogi no wiyete ɗum woni tan koye pulaar sa heeɗima tafsiruji anduɗi fof alah nan tan hay ɗemngal gotal wawa gaɗata nokku tan mbiyeɗo ko hunde wiyete noon hol nden hunde haal hunde ɗum noon ɗemngal men ina yaaji geɗe men sappo walla jeenayyi ɗe gonduɗen e nder wuro ɗe geɗel fof eɗen jogui no wiyete eɗen jogui no noddirte eɗen jogui no riwrete enen tan jogui ɗum goɗɗo ala hunde daroɗo o joni joni ƴeewa ɗum mi wiwa ɗum no wiyete mbiya oɗo wiyete ɗum ɗo wiyete ko gertogal hono noddirta ɗum kuy hono ndiwta ɗum kus ngal nani pulaar an hono ɗum ɗo ko dari ɗo e yeeso ma no wiyete ɗum wiyete ko ullundu hono noddirta ɗum mus hono ndiwrata ɗum jeri ala wona sikko wolof jeri ullundu nani pulaar yaha lawol mum an ko dari ɗo e sare ma ko ɗum ɗo ko woni ɗum ɗo ko rawandu wiyete hono noddirta ɗum ayi hono ndiwrata ɗum ƴena ayi ɗum ko pulaar rawandu ngu nani pulaar yaha lawol mum sono yeyni jam an ko dari ɗo e sare ma ko ɗum ɗo ko woni ɗum ɗo wiyete ko mbeewa hono noddirta ɗum ca hono ndiwrata jis mbeewa yehin nana pulaar pulaar men woni ɗo ɗemngal faraysi ala hen wolof ala hen an goɗɗum ko woni to o to banggue nduureede mawde seeɗa ko woni ɗum ko mbaalu wiyete in hono noddirta ɗum onoyi hono ndiwrata ɗum ayi yehi lawol mum nani pulaar pulaar men ala ɗum jiggoyɗa haydara an ɗum ɗo ko woni ɗo ko ɗum o wiyete ko mbabba o ko mbabba eyyi hono ndiwretaba wono noddirtaba koto hono ndiwretaba ari an ko woni ɗo ɓuurimo darde seeɗa ko ɗum ko woni o ko puccu wiyete hono noddirtamo haye hono ndiwretamo ɓuuri ayi pulaar men o an nduɗo reedu mawdu ɗi gallaɗi ɗum o ko nagge hono noddirtamo to wayi hono ndiwretamo tek tek ayi yehi ɗaw ɗum an ngal dargal jungal o ko woni o wiyete ko ngeloba hono noddirtamo ha hono ndiwretamo hi ya hay hay ɗemngal gotal jogaki ɗum hay gotal hay ɗemngal gotal jogaki ɗum haydara